الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam yaay boy wi sallallahu alayhi wa sallam ma ñees mo nefa mbiye sallallahu alayhi wa sallam kanko wiyete teftefaneɗa ñagondo keɗa o wiya ya rabbi ummati ya rabbi Allah wiyamo ma rokkumo ko yiɗi ko yo leñol makko dat yo leñol makko yurme yo leñol makko yaafe yo leñol makko naata aljanna Allah wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda bëggalen jol makka jour bi nga xam ne sa yaay dalay daw sa sëriñ daw la sa frère daw la sa dëkkaale daw la moom moo lay intercéder ci yàlla mu ñaanal la yàlla ni yàlla jéggal yàlla jéggal donc toppal ki nga xam ne mucc na ki nga xam ne xamoo nag mucc na wala muccul bu ko topp mu alkala mu sankala mu réeral la wala hawla wala quwwata illa billah ko adi fo mbeɗa wasiyone hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala koye qissa sahil almustafa sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa aya ummima dow asaman ene windira kange e kalis o wiya la tahzan inna allah maana la tahzan mbiyaɗo hoto suno wondi koye allah o woni aboubacre siddiq on ɗo aɗa foti yiddemo bandiraɓe sehilaɓe ey nam ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا يصلي وندما صلوا سادني الله جبريل جنغن ما وصالح المؤمنين جبريل جنغن ما موجب جنغن ما ولياب جنغن ما أنا أدليبه كن دولا دان أنا أدليبه راكي بندرا بسهلاب أي نام كاجوكا دنيان أدليبه راكي نينام بندم يا بوي hade aboubacry ferde o oppa makkatal mukarram omo wonde njol makka al mustafa sallallahu alaihi wasallam ko ton paaɗen njehen duusiranɓe ɓerɗe men jiɗanɓe supportenɓe nduwonanɗen ɓe eɗen mbiya subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar laawol paanugol to allah yarete ko ɓernde yoɓote ko taqwa وتزودوا فإن خير الزاد التقوى كل الله جوبودا كل الله صار في الأول الله على في مكة المكرمة على في مكة على في مدينة هاي صار حج يوب كل الله وانا بس لشري بندرا بسهلاب إنام نحن بندم أديني وندو أبي بكر الصديق سنتو الجنة سا جولي دارت سابو إنيالو منافل أناتي الجنة جلايبي الجنة ولنا نور يانو بنغرتان سابو الله نانتون يرمن نانتون حول إن نانتون الجنة نانتون بندرا بسهلاب أبو بكر كنت الجنة عمر كنت الجنة علي طلحة زبير ngare jidan beedo bandirabe sehlan aha sa juuli darde didi hade tisubar koy qissa abi bakri gonden ko ton paaden eden jobo njulu bandirabe sehlabe njula darde didi hade tisubar darde didi ciagal tisubar darde didi ciagal futur darde didi ciagal geeje e darde didi hade wendo amahna ma galle aljanna admi d'office hadith yummen joyriya on hadith njula darde nay hade takos hade tisubar darde nay hade tisubar darde didi ciagal tisubar darde didi ciagal futur darde didi hade wendogo nata aljanna d'office nelato sallallahu alaihi wasallam wi sahil abu bakr siddiq o mo ganduda o mo yidi dum o mo yidi yumen aisha o wi darde didi fajiri nafila de kanje buri aduna fof ko de do darde buri icen usman on goppudo farmar non o yi farmar ummo jul be ngode jangude qur'an e be janga fariyo o mo welda dande ben don ko duwanabe aha so farmar ummaki bicca yeso makko ndiyam an samba jalla sa ummaki farmar wicce ma ndiyam wala sahalla wala fima unigel rof ummo don julon jammam duwane don aynam
ceerno Ousmane on julɗo naafila darɗe ɗiɗi fajiri so dañi ngal ɗo ɓural julɗo fajiri noon e jama noon on ɗon koye ndenka Allah o woni bandiraɓe sehilaɓe aynam teddungal ma koye qur'ana woni koye diine woni walillahi l-izzatu wa lirasuli wa lilmuminin kono naafiga anda walakinna almunafiqina la ya'lamun Aboubacry hade fergo makko mawgo ngal nde o yaade almustafa nde o wino omo fera o oppi makka ndeysan balɗe ɗiɗi omo yaha ndeysan omo fayi madina hankadi omo dando e diine makko sauvé diine makko ferde woni ferde ko Allah yiɗa jaha e ko Allah yiɗi mbatta ƴewde ko Allah yiɗi mbatta heɗade ko Allah yiɗi mbatta urnade ko Allah yiɗi mema ko Allah yiɗi koyɗe ma yaha ko Allah yiɗi gonta wali Allah an a hulata ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ceerno Ousmane holɓeɗo alladhina amanu wa kanu yattaqun kala kullu Allah ko wali Allah Aboubacry ha woɗɗoy ndeysan o fotte biyetede ibnu Dughanna on yimo an Abi Quhafa hoto paɗa Aboubacry an tedduɗo o an moƴƴo o an gore bone makko hoto paɗa o yi makkanaɓe tampini min on kadi min rewde Allah sona min mbi Allah ko goto min goppi sanemeji min goppi sangara min goppi fijirde min goppi ñoore min goppi wordirde min goppi tajje en ɗam mbiɗon oɗon piyamin ɓe piimin ɗum ɗo de jarani fitna ɗum ndeysan woni yimɓe sa rokki ɓe mbuɗo ɓe jaɓa sa yiɓe Allah wi e nelaɗo mbima non non mais c'est à dire parce que à mon avis an joni dokkumami temedere ujunere jaɓɗa ko dokkumami aya Qur'an o e hadis o ɓuuri aduna e lakara foof la ila kul kono noon bandiraɓe an gonɗo e da'wa o yenane peewal ko Allah jogui ay makkanaɓe eɓe nana arab eɓe jii nelaɗo ɓe mbi Mouhammad ɗesi bonnude feere men Mouhammad ɗesi majjunde en in kada la yudulluna an alihatina lawla an sabarna alayha ay majjere ko bonande ko bonde ko Allah fewnata yo Allah fewni en fewnana bandiraɓe julɗo Aboubacry on kadi min rewde Allah ibnu Dughanna wi min mami moole jaaha Makka jooɗoɗa an a yaltata wuuro ibnu Dughanna ari Makka wi bandiraɓe sehilaɓe ibnu Quhafa koye Aboubacry oɗo gorko moƴƴo tedduɗo o yarani sangara hay e jahiliyankagal o waɗani ɗum mi mooli oɗo yen Aboubacry yeehi ndeysan rutti galle mum moola o oɗon gandi ko Aboubacry waɗi Aboubacry ndeysan sena janga Qur'ana gueteɗe beddo gondi o wona e woyde ko jangata ko no weeli jiyaɓe sukaɓe rewɓe ɓe mattinande ko Aboubacry jangata ko ɓe gone woyde eɓe keɗo Aboubacry ɓe kawa ɗum o Qur'an no woyi weldini kaɗo haalne woyi weldini ƴew neɗɗo oppa haala Allah o hokkuma haala neɗɗo o wima haala neɗɗo ɓuuri haala Allah ujunaji jeegom bandiraɓe hoto hakkillaji men koye te o fodma e baraji Aboubacry fodaka ɗum Aboubacry sehil nelaɗo premier mondial caggal annabaɓe fodaka ɗum a yafama kayne yafama yumma yafama bamma yafama ƴew ay mo mbiyata yafama a tottatamo kalisma a totta a hoolakimo ñande fof ko jam fiiɗo la ilaha illallah muhammadou rasulullah manteɗa ha mbiɗa an ɓuuri Aboubacry an ɓuuri Ousmane Allah wi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bittaqa won bakkar ma ganduɗa a anda sa yafama ɗum ahsahu llahu nasu bakkaruji bindama wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun a tawi to darguero gara tawaton bakkar a suwa tubde ɗum on bakkar nde haalane gonɗa e jalde e laare no mbaɗɗa guiƴam ndeysan ne jaaɗen buubande ne jaaɗen bawɗine garɗen jamma kaƴƴa junggam oɗo bakkar a tubani ɗum an a fodama baraji Aboubacry fodaka ɗum gaare tubanen Allah bandiraɓe sehilaɓe wala hawla wala quwwata illa billah nden makkanaɓe jii Aboubacry ene jangga Qur'ana subaka kiire jamma ñalawma yimɓe ɗo waɗi impact yimɓeɓe battina yimɓeɓe ɓe mbi ibnu Dughanna aha Aboubacry koye somo jangga Qur'ana yo suuɗo walla galle makko to ibnu Dughanna aɗa wimo an Aboubacry aha mi molima noon kono noon oɗo Qur'ana jangata nguɗo juulta vraiment ɗum ɗo dal vraiment yaadani komin jiiɗi ko Aboubacry mi heeɗemi haalanma dinam ɓuranimi hunde foof sa yiiɗi natta moldemi mi watta julde ne juldannoɗo mi juula gallam ibnu Dughanna yi makkanaɓe koye mi natti molde Aboubacry ko Allah moolimi bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah aynam wallahu ya'simukum minan nas man taraka shay'an lillah awadahu llah khayran min aw khayran min bandiraɓe sehilaɓe sa oppiri hunde saabi Allah lomtinoma ko ɓuuri ɗum en payi makkatal mukarram en mbi hankadi nelaɗo en tampi o wi Ali yo lelaɗo nokku makko ɗo kono haade ɗum yimɓe fof peri nelaɗo nan fera makkanaɓe kala joguiɗo mbuuɗe e buuɗiɗe e kañe e kalis resdata ko Mouhammad al Amin al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam eɓe koolimo e jawdi mabɓe heeɓo e mabɓe kolake diine
diina ɓuri himmude ɗum waɗi aboubacre nde julni yimɓe ɗiɗo julni nela sallah sallam abdourahmane ibne awf e aboubacre sine ɓe julni nelaɗo sallallah alih w sallam sahaba mbi aboubacre emin koolimo e diine amen min kollimo aduna diina ɓuri himɓude e aduna woni min koolima e jawdi sa rokke mbuude ɓe belto kono sahibi allah wi e nelaɗo immana wotti ceerno immana wotti waaja an ne dokkuma mbunde a wiyata wona ko ene o wonno ko joni o dañi kalis wi noon ko dokkumami aya ko hadis ko duwaw ko juuɗo ko mi siftini hooram ɗum ɗo ɓuri himmude e mbuuɗe buɗɗiɗe sa rokkama mbuuɗɗiɗe deƴƴa sa yama allah wi biskira ko allah jogui ko ɓuri hewde tagiren ko rewde allah ma indakum yanfad wa ma inda allahi baq allah ko jokko gasara allah ne rokka jawdi mo yiɗi e mo yiɗa fof kono diina islam o rokka ɗum ko mo yiɗi yo allah yiɗen bandiraɓe sehilaɓe eynam ali kañum jogui jawdi ndi nelaɗi ɗum tocciraɓe jawdi mabɓe wadde min mi sohlani so mbeɗa fera mi nawrata jawdi mabɓe la ilaha illa muhammadou rasulullah o rotti jawdi mabɓe ha laaɓi te koɓe añɓe mabɓe an gonno Europe gonno États-Unis o ma sœur ma Niass aɗa wonde ɓe gona julɓe won kolaɗo hoto ƴettu jawdi makko are waktu liggo so yeɓima 1000 euros 200 euros liggo ko foti noon ha wiye julɓe ko nunɗuɓe nelaɗo ko nunɗuɗo omo yiɗi ko nunɗuɓe allah wi inna allaha la yuhibbu lkhainin inna allaha la yuhibbu lkhainin on jamfoton allah yiɗa ɗum hay sono mo jamfiɗa o wona julɗo aha ibnu abbas sahaba mbimo walla yimɓe mbimo ya ibnu abbas emin gonda yimɓe gona julɓe min ƴetta gertogel min ƴetta beyil walla o jiɗɗo ko wiide laysa alena fil ummina sabil wa yaqul allah kadi mo ya'lamu ruttu hakke o hayso o wona julɗo dawe heure jippoɗa e heure gona e nunɗuɗo gona laaɓɗo aha ɓe mbiye ndeke islam emin gandi ka ambassadeur islam moƴƴo bandiraɓe sehil ali ko ambassadeur islam o heddi makka omo rutta jawɗele bandiraɓe sehilaɓe ndesan nela sallah sallam ɓe gari ɓe naati galle aboubacry ɓe ndewi caggal mir ɓe ndiwi mir ndesan walla ɓe cori ɓe jalti eɓe danda diine mabɓe en mbino aboubacry addi gueloɗe ɗiɗi abdoulah ibne orayqit o amir ibne fouhayr o addi 2 guide hen goto ko guide hen goto ko gaynako ndeysan ɓe jalti wuuro eɓe goppi makka ummul qura ɓe payi gar sawr aboubacry ɓi aboubacry abdoullahi ɓi jafo noon abdoullahi ɓi aboubacry mo an yaha to makkanaɓe keɗoɗa koɓe kalata holko pewjata espionnage aha alharbu hida walla huda hare ko technique aji gaynako aboubacry o amir ibne fouhayr o ayna baali e bey aboubacry so kikiɗe ari o adda beyɗi toon aboubacry en ɓira ɓe jara asma ɓi aboubacry ndeysan dhannataqayni walla dhunnitaqayni omo woni reedu abdoulah ibne zoubayr omo teddi ƴeew hayre on jii har sawre on jii hayre nde to woni to o rowno ñamde o ŋabbay nde ɗo hayre o addana nelaɗo o addana aboubacry siddiq koɓe ñaami ndeysan bandiraɓe sehilaɓe aboubacry dillini sababuji foof ɗum noon dillin sababu hoto joɗɗo ndesuɗaɗo wirda sam harus aɗa nodda inde yi jinneji ha kangueɗa wallahi lazim suka men hewɓe ha ngaɓe ko jinneji ɓe noddanno nelaɗo noddani jinneji nelaɗo wi ko ya allah ya rahmanu ya rahim e kadi nelaɗo dillin sababu geloɗe ɗiɗi ɗi aboubacry wimo ɗiɗo geloɗe ɗiɗi mbaɗɗoɗa e geloɓe waɗɗo gelaɓe nelaɗi mo prix komi joɓowoma sallallah alih wa sallam o arani wertude junngo omo nanga hadaya woni yimɓe enen jeloro nelaɗo sallah sallam subaka kikiɗe nelaɗo wi on ñagotoɗo yimɓe omo werti junngo makko o arata dargue ko yeeso makko ala hectere tew nelaɗo wi junngo dow ɓuuri junngo less waji goto are makko wi ala o wimo o waɗnimo ɓoggol e jambere o wiya teno jeeya o wi goto mon tena yeeya yo ɓurat ɗum wertude junngo mum mbinema enen almuɓe ɓe goppen ñagade ñaagoye wona joom almudo won menuisier won mécanicien won policier won gendarmerie won philosophie won footballeur won ko woni fof liggana hoorema ha mbawa noddude lawol allah aha aboubacry ñande o waɗa khalifata al moustapha sallallah alih w sallam omo lomti nelaɗo o fini subaka o ƴetti solleji omo yeeyoyo baguiji makko woni mbasaga makko omo yeeyoyo sahaba mbimo khalifatu rasulallah hoto paɗa walla ya khalifata rasulallah hoto paɗa o mbeɗa yeeye mbeɗa yila dépense ɓe mbimo jooɗo min dokkuma salaire on ɗon woni aboubacry siddiq o wertani junngo omo ñagoro inde nelaɗo sallallah alih wa sallam eynam hasan ben ali wona ñagoroɗo wonno ali huseyn ben ali shahid o wona ñagoroɗo farmata binta wona ñagoroɗo ali wona ñagoroɗo jafar maayi ko walde muuta nelaɗo sallah sallam so beyi gari so baali gari ene pecce galle makko heɓata ɗi ali ƴetti tamorade waɗe hunuko o itta oy kah en ñamata sadak ñande walde badre
nde mayde ari o yi ali yaltu hamza yaltu ubaydillah yaltu ko ɓeɗo kaɓa en jogui silameje ɓe ƴetti dina mabɓe ƴiƴameje maɓɓe mbaɗi oɗo dina ɓe jahani eɓe berti juuɗum eɓe ñaago galle al moustapha ɓesgu al moustapha sallallahu alayhi wa sallam ngara ñamtinen ɓe e nam nela allah wi laqad kana lakum fi rasulillah uswa hasana bandiraɓe sehiraɓe eɓen pera gueloɗ ɗiɗɗi aboubacry wi ya rasulallah mi addi gueloɗ ɗiɗi ko nelaɗum ko prix komi joɓowomo ndeysan sen guuri ha yontere fande jokken nde ɓe naate hayre makkanaɓe hankkadi mbaɗi hen kalis mbi we will get him kala gadduɗo Muhammad life or death will give $100,000 million ha joni ko noon watte bandiraɓe sehinaɓe ɓe mbi kala gadduɗo nelaɗo omo wuuri oɗo maayo min dokka guila temedere eɓe jiilo ñifde ngal ɗo leeral allah wi ma leeral ngal timmu sa rewe ngol ɗo lawol koye leeral gonɗa نور على نور يهدي الله لنور من يشاء ويضرب له الأمثال للناس والله بكل شيء عليم أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروا إنه غفور رحيم